yubbe fulbe andu diine ma fedde heblo sukabe Afrika takusan yoni to likseyba gorgol to belendendi to cuuja to ganki to tulde baali to wuro jibi alpha to seyena wuro molo seyena wuro gababi to wajjo bosoya to sincana gurjuma to sincana gurjuma to tulde to gurela sangi to sincana samba cillo ko on takusan jula ha e nder galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Ba to moderna ha e nder galle makko galle samasa to wandama kay haydi e ko taari dum kala ene jiya e gardini kabruji men to leydi Mauritanie ma ha to Nouadhibou ko Sénégal nabe tato nangano ton be dangirano non ko nawde yimbe caggal leydi e danne Soudaru be nyaawama be tajanama monema be kala duubi joyi e kaso e wondude e amanda mo 500.000 uguya to leydi Sénégal gendarmerie talfinabe falde tiwa wonbe pawi juude mabbe e camionaji en dimdi petelaji tawa petelaji di e wiide jande l'observateur petelaji di panno ko ndara leydi Mauritanie to leydi Mali wada boni to leydi Mali wada boni be walla pelle cebbitide mbadi jangumu men e ndara camp militaire woni base militaire mo diwana Indeliman ko famdi kala be jobima pitali capande joyo e tato militaire yantude e fittandu jamburu goto be dahi hewbe kadi milituruji hewbe barmi be jadi e kure e petelaji yantude e werlaji koninkobe to leydi Nigeria e police mala gos fabima sappo joyo nando be tawi e ndera église koyde mumen e kabba ha tidin enen goni e ndera dina église aji to leydi RD Congo woni République démocratique du Congo walla bien Congo Zaire to ne ko werla goto wadi accident ko famdi kala no gasi dido neddo wasi hen fittade mum bismillah mon en kettuki hoto godde joni joni jaanyoden أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون batake jamma gondado hasi jeyi to horndolde ko minyuma duttido kajja jeyi to horndolde ko minyuma duttido kalidu jeyi to horndolde ko minyuma duttido Umar jeyi to horndolde ko minyuma duttido Jeynaba Fati jeyi to horndolde ko minyuma duttido Ibrahima Ndiaye gorko mo bappalel tawatedo e odo saha joni endera leydi Italy jettinde do batake o ebe ndenda kambe kala ebe bada wula be kambe jettindo wulango ngo ebe ndenta kambe kala ebe bada erango faade wulango faade dendangal bandirabe e sehilabe e hoddibe kala jaltugol aduna mawnibe debbo bietenodo yayi jibi jeyi non ko aljuma hanki o sanga 8h subaka o hawri e la jalla to wuro hondolde ko hanki kadi aljuma hanki o kadi o wirna don to wuro hondolde ngo o yaltiri aduna non ko duubi capande jeedidi e joyi e dow inde Ceerno Habous Diallo hoorejo heblo sukabe Afrika en nuldi duawuji men faade dendangal besngu makko kala be yo Allah yurmomo ya fomo harnamo aljanna kanko e dendangal maybe julbe kala yettini do bataki onon ko musidde men bietedo Ibrahima Ndiaye gorko mo bappelel tawatedo e odo saha joni e ndera leydi Italy kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musibbe teddube eden gone hoore bira didi lewru jolal hitande ujune didi e sappoya jeenaya kabruji men e demgal pulare sawta he ko musidde mon sehil mon Ghali Abouba hononon bir nden gardini kabruji men ko to leydi Mauritanie pudosden e ndara leydi Mauritanie non ministère de la santé e haalande conseiller jagordo bitedo Abdelkader wala Ahmed be kolliri tigi wande be jiti be kepti kena wana ujune kena wana
temedde ɗiɗi e nogas taw ko ton ɗum noon taw ko médicament ji cuutuɗi woni ɗi appu mumen a gasi ɗin tonuji noon ɓe tawi ɗumen tigui ko nder dépôt taw kadi ko dépôt société taw ko fournisseur uji woni tigui fecciroɓe woni rokkoroɓe to yeeyoɓe en gros taw ko médicament ji ɓe jeeyata ɗin pharmacie naji ɗin noon ɓe kolliri tigui addaniɓe heptude ɗiɗo tonuji marchandise kewɗe no fewi taw jaaru mumen e qiime ha milliard uji kewɗi haalis ugguyem ko anje laamu ngu kay guila ɗin médicament ji taw koye cuytuɗi marchandise uji cuytuɗi guila nadde e jeereji leydi Mauritanie ha joni ko leydi e keddoɗen yen ha to wiyete Sange Jeeri ko wuuro tawtego e nder commune mo Woppu e nder région mo Guidimaga ñande aseta nogas e jeegom yarko ma gon maydu ɗuɗo sagataɓe jogitiɓe ha teddi ɓe garino ɓe jani e boutique aji wuuro ngo ɓe gari noon ko sanga 19h30 woni tigui caggal juulal foturu e wiide kay oɗo biteɗo Diallo Haruna Siré ko mennoɗo wonde maire wuuro ngo mennoɗo wonde weeru ngo holliri tigui wonde goto e ɓen wiiɓe arnoɓe yande e wuuro ngo wasi hen fittande muɗum on basɗo hen fittande mum noon ari tigui kene ɓorni tini militaire tawa kadi ne habbi lohi mum ne habbi talki muɗum on tigui wasi hen fittande mum o holliri kadi wonde waɗi gañiɓe taw ko yimɓe e wuuro e wiiɓe heddiɓe noon ko ɗon naati e soyde e oɗo saaha joni suwa yitede ko addi nguɗo jangu noon waɗngu to wiyete Sange Jeeri hollirama tigui jangu adangu idino wadde tigui koye nder falde nden falde ene wuuro wiyetego Guémou noon tawi e nder commune mo Ngabou ɗum foof noon tawi e nder région mo Brakna e oɗo saaha joni noon ko fayre mawde e kulol mangol wonen tigui ɓen yimɓe tawateɓe e nder nden falde ɓe mbaɗi erago noon faade e laamu leydi Mauritanie nde waɗande hebbinde adartun kay nden ka e kisal ha timma beele tigui ɓe mbawa dandude e pittali mabɓe kadi ɓe mbawa dandude ngaluji mabɓe e nder nden falde kala ha joni ko leydi Mauritanie teddoɗen jehen ha to Nouadhibou lubbodujur meɗen no mbiruɗen gardidi kabaruji men ñande alkamisa capantati e goho lewru yarko ma gon nder maydu ɗum e nder Nouadhibou ko sagataɓe woni no ñawore sagataɓe tato Sénégal naɓe tarde wurnoɓe e nder leydi Mauritanie ɓen noon dartoruno tigui e kala saaha ko nawde yimɓe caggal leydi to Europe ha e nokkuji goɗɗi kala woni ko wiyete les passeurs tawa kadi koye anne suuɗaru ɓe mbiyama teeb noon ɓe naggama noon kene wona jonte joni seeɗa noon caggal ɗum ɓe darima ñande alkamisa nde yeeso ñawore mabɓe yani ha laaɓi ɓe taƴanama kamɓe tato ɓe mone mabɓe kala ene lelo duuɓi 5 e kaso yiyata nangue woni 5 ans ferme hollirama kadi mone mabɓe kadi kala ene yoɓa amende mo 500 000 uguya woni 500 ujunere taw ko haalis uguya mo leydi Mauritanie ñamata ko kamɓe kadi poti yobde frais ñawore nde kala nder tribunal frais justice o kala ko kamɓe poti yobde ɗum ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen kalene ngal catal bitengal Somelec noon ko catal halfinaɓe ko fati kuɓɓam woni courant e nder leydi Mauritanie Mohamed Salem Aboul Ahmed ko kañum wonno directeur général catal ngal société o kañum noon kanko no e nder leydi Mauritanie o waɗanoma limogé noon guila alkamisa ɓennuɗo o waɗanoma limogé noon e oɗo saaha ko biteɗo Mohamed Ali Wul Sidi Mohamed lomtimo e o ittira noon kanko Mohamed Salem o ittirano noon ko wasi moƴƴinde golle makko saabu kay teskama oɗo saaha kala sahade sakkeɗo kay hollirama tigui e nder wuuro Nouakchott ha wuuro Nouadhibou ha to Zouérat to Rosso to Agzouz to Sehil Babi to Nema e guure kewɗe keddiɗe kala teskama tigui couraji kuppiraji jokkodirɗi taw kuppiraji kewɗi jokkodirɗi juutoji kadi e kala saaha ko ɗum noon saabi ha o itta ha laaɓi e gardandi makko ko noon kadi hono gardinaɗo catal bitegal SNDE woni kalfinaɗo ko fati e ndiyam labɗam woni société nationale ɗo on e hoore mum uttama tawa kadi on ittata ko kuppiraji kewɗi ndiyam yoga e leɗe tawateɗe e nder Nouakchott on e hoore mum waɗama limogé ha laaɓi ittama e golle makko ko biteɗo Sidi Mohamed Wul Taleb Amar e oɗo saaha joni ko kañum woni directeur général société mo SNDE e nder leydi Mauritanie ha joni koye leydi e keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoolajo leydi ndi o joɗinoma noon jonde jagorde makko o joɗinoma jonde jagorde kanko e jagorde makko e nder Nouakchott ñande alkamisa ɓennuɗo ko jande hen tigui wonno jonde nde e nder jonde he noon o waɗi erango kadi e yemirango faade dendagal jagorde woni ministére uji makko kala mone mabɓe kala on namdima nde waɗantamo rapport mum détaillé tawa kadi ko cimtol mum dendagal ɗeɗo balɗe temedere ɗe o ari e laamu holkoɓe golli e hol caɗele ɓe keeɓi hen
ko be golli fofu omo sokli dum non ko buri yawde e yaccade sabu kay e odo saha joni kanko Mohammed Cheikh El Ghazouani horejo leydi ndin o woni tigi koye nder balde makko temedere gadani ko jodi e jappere ardade gardingo leydi Mauritanie ko nyade nyan non ko nyaholirama non ko nyade 10 novembre lewru dari nu sappo jolal lewru gonden du ko nyade hen tigi o wadata balde temedere net e ndara dow jappere gardigo leydi ndi ko dum non o wadi erango faade dendangal jagorde makko kala ne badata cimtol mabbe bala binaji mabbe gadana rapportaji bele kidi bele omo anda kay e odo saha joni golle de o golli e hol kadi ko be gollaki e odo saha ndara leydi he kala ha joni ko leydi Mauritanie kedolen jena to 3e mois nyade alarba capantati yor ko ma gonden dum conseil régional mo 3e mois région mo 3e mois be jodi non ko ndara lamorgo le ndara lamorgo région woni ndara ngodo wuro witengo zoyrata den non horejo conseil régional o jetti kongol makko halim halan makko hawa gayni ko don tigi be do tawa kadi ko wonan be tawa kadi ko witebe des élus woni tigi jodeni be gallo ndedo jolini be gallo kaado landa wite ka AJDMR hono be do tawa kadi ko bitedo Ibrahima Jibril Sall wondude Mamadou Hamad Ba de be do dido non de be namdi de haalande horejo on e firtete wale tigi e demgal pular bele kambe e dendangal be nanata Hassaniya woni safrore kala enen bawa andude ko horejo o haali ko don non de be namdi dum non ko don tigi horejo o de be nattiri demgal pular de be namdi dum non ko don tigi horejo conseil régional mo 3e murum jabibe tawa kadi ko jabu wala ngol wela no fewi o holri tigi be ngala tan kala ko haala firti dum e pularam den non be koliri hen mette mabbe no fewi e tebe ciudani mette mabbe be mbadi non andinde be ciftini horejo onon yo andu wonde demgal pular demgal sarkhule tonin kem e demgal wolof ko demde bitede demde gendije tawa kadi ko demde e odo saha joni tugnargal leydi Mauritanie heptini tawa kadi den demde kala mbay kono demgal Hassaniya tawa kadi ko kalatengal e ndara leydi Mauritanie dum non kambene be poti e kala saha den demde haale e ndara nokkuji mbele tigi arobe be nanata demde keddide ene mbawa hedade de famde ko haalte hen ko be kolliri non kambe kolliri non kambe jolini be kaado landa wite ka AJDMR non wonde dum do ko discrimination woni tigi jettude demgal walla leñol fawam e dow demgal gongal walla e leñol gongol dum non fotani kadi ala place no saha joni andara leydi Mauritanie be kolliri hen mette mabbe no feyi faade horejo ngalo odo horejo ko radio taw ko conseil régional mo 3e muram siftinde non la AJDMR ko landa ka Ibrahima Mokhtar Sar ardi logo mabbe ko nagge wona hore nagge logo mabbe ko nagge timmunge ko be do witebe CVI woni coalition vivre ensemble ko ben jogi logo hore nagge be kolliri hen mette mabbe no fewi e ndara région mo 3e mur dara wuro Zouérata sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Mali paden aljuma hankio pelle cebbitide mbadi jangu mumen be nyum jangu musko non tawa jangu nguno be mbadi dum tigi ko ndara leydi e ndara leydi hebe mbadi dum ko camp militaire e ndara odo wudo wurwitengo en deliman non e tawe tigi e ndara wertango menaka wadani kerol hakkunde mabbe e leydi Niger e odo saha non bila maybe henbe ene yara e capande joy e tato militaire wasbe fittane mum yantude e jambur goto woni civil goto bilan gadano nyalawma hanki on jangugo wadi non mi laamu ngu holliru non wonde bilan ko sappo joyi militaire wasno hen fittande mum e odo saha joni be ngabbi bilan o yi ha capande joyo tato ene hula non ma bilan burdon ene yimbe hewbe ne jakuri ko ma yi hen militaire uji buri capande joyo tato ne dabina tan ma bilan o beydo do e balle sabu kayin e kala saha laamu ngu ne heewi rokkude bilaji taw ko bilaji di ndewani lawola yimbe hewbe non kolliri kene buri ko yingi ko mayi ton ko kay buri capande joyo e tato militaire ko buri hamnade kadi kambe wad boni be ciagal dina war ngoji be jadi ko be ngari ko ha e der camp militaire be mbadi hen jangojo mabbe be mbari militaire uji be barmini hewbe be jadi kadi be dahi hewbe woni ko wiete porté disparu be jadi kadi e autoji militaire uji be kepti armuji kewdi be jolni e autoji hebe jadi hen ha joni ko leydi Mali keddo den jehen ha to wiete duna non en tawe e ndara commune mo Mondoro odo saha kala non jam ala ton den ka wodani e ndara dina nokkuji kala saha nyande kala ko biftama nyande kala ko warama nyande kala ko gure janama e ndara dena falde jangu saket non be odo saha non ko rewbe taw kadi ko rewbe dawannobe gesem on be econyal e odo saha joni ko kanyumen tigi pelle jogitibe walla pelle cebbitide kanyumen janno e mumen kanu non hollirama tigi hay goto wasani hen fitale mum de won non kay sagata
feddotaɓe wuro ngo koko banno tigi pellital men mbaɗi fedde men ko wiyete auto groupe auto défense ko ɓen kañi gari ko notiti hen ko ɓuuri yawde yaccade ɓe mbawi riwtude ɓen waɗa boniɓe ko adi noon ko adi noon ñande nogas hen aya lewru yar ko ma mayni ɗum hollirama tigui jango wa goni waɗanoma e yimɓe taw ko wonnoɓe ɗanngal yahanoɓe to wiyete mandoroɓe biftinoma yimɓe noon taw ko rewɓe ɗiɗo wondude e sukaɓe mumen ha e oɗo saaha joni ɓe rewɓe ɗiɗo noon ene tawi e juuɗe mabɓe kamɓe wat boniɓe ɓe kolliri noon so tawi laamu ngu ene yiiɗi ɓen rewɓe ɗiɗo tawa hen goto ɓen rewɓe ɗiɗo so laamu ngu ne yiiɗi ɓe goppite nde laamu ngu woppitta yimɓe mabɓe nde laamu ngu woppitta yimɓe mabɓe so tawi kay eɓe jiiɗi ɓen yimɓe goppe ene guuri ɓen rewɓe ɗiɗo noon biftaɓe hen goto ne wiye Binta keddiɗo ne wiye Nema kamɓe ɗiɗo kala ɓe biftida e sukaɓe mabɓe e oɗo saaha joni eɓe tawi tigui e juuɗe ɗen yimɓe pelle ceɓɓitiɗe ha joni ko leydi Mali keddoɗen jeyana ha to ñono noon ko wuuro e oɗo wuuro taw kadi ko ɓoyani kene wona lewru joni e nder ngon wuuro waɗino garmi gara musɗo hakkude police ji hakkude yimɓe wuuro ngo e police commissariat police wuuro ngo ha commissariat police on wasino hen fittane mum e gan sanga kadi policier goto biyeteɗo AK kañum e hoore mum AK noon ɓe jaɓani haalde inde makko ha laaɓam on e hoore mum gañinoma hen gañande musde no fewi guila nden noon ko wona noon to Bamako lamorgol indi o ya heɓoya toon safruji makko e oɗo saaha joni no safrima haw wiwen nden o heeɓi jaam noon ko ɗon tigui o jooli e werla makko personnel o wari e nder ngoɗo wuuro witego ñono hollir tigui addimo toon ko arande kaake makko cewɗe woni ses effets personnel ko ɗum addimo toon nden o ari ha e nder wuuro ngo hollirama tigui o yaɓani bogne goto poste yel gotel taw ko bogne tokos woni ko wite microfinance on bogne tawateɗo e wuuro ngo nden o yettima ha o yettima e on bogne noon ko ɗon tigui o yeehi o yettoyi to sehil makko goto o yeehi to sehil makko goto noon nden o yettima to sehil makko wona yewtidde muɗum ha on hakkille mum iwi fetel mum ko ɗon tigui o ƴetti fetel sehil makko taw ko fetel mo hinde PM nden o ƴetti fetel o noon ko ɗon tigui o idi kadi wadde badde braquage ko neɗɗo goto taw ko jamburu jaltunoɗo e guela boñiyel o hefti ko tirino ɗon kala o yaɓani kadi station essence to kuɓɓam yeyete o yetti kadi o fayi fetel o e hakkude guite woni tigui e tinde pompista on station o namdi noon nde on adata dendagal koppereje fuɗɗi yeyde kala o hefti ha laaɓi o waɗi e jiifaji makko o yonaka ɗon kadi o yamiri on pompiste o udditi réservoir auto makko nde on waɗata plein hoɗe réservoir auto makko ha plein ko ɗon tigui o yaɓani ko ɗon o yalti wuuro ngo noon o yaɓani lawol faade Bamako kanko ɗon ko AK o wiyete ɗum woni initial uji inde makko ɗum noon wanno tigui ko ñande 30 nduɗo lewru ñande 30 lewru mayno ndu ko ñande hen tigui o wanno ɗum e oɗo saaha joni laamu ngu ne yiilomo jiilaw cattugu no fewi ene sikka tigui o foti fatude ko nder Bamako lamorgo leydi ndi ha joni kabruji men ɗemgal pular se nomima to leydi Mali ko to leydi Sénégal paden kalen oɗo biyeteɗo Alkali Cissé ko homme d'affaires woni kewnoɗo haalis no fewi Sénégal lajo kewnoɗo haalis ko nanganoɗo ɗon oɗo saaha kala ko dumbanoɗo e nder kasoji ɗi Arabie Saoudite e nder ɗin kasoji noon ko hen tigui o yaltuno aduna o yaltino aduna noon kene wona joni lewru ko o yalti aduna gila o yalti aduna noon faade oɗo saaha joni jinnaɓe makko koreji makko yantude e hujjikintoɓe makko kala koko darinono dole mon ponno yidde mumen kay ko yow artire e o wirne e nder leydi Sénégal kono noon laamu ngu kan hujjikinto makko jinna makko foof mbaɗino feere foof kono donki wawde yo goskiki attum hollirama noon al finalement noon ko aljuma hanki o ko hanki tigui o wirna e nder saare gongande Jidda ko toon tigui o wirna délégation timmuɗo noon taw ko autorité ji leydi Sénégal ko e gardugol ambassadeur leydi Sénégal joɗaniɗo leydi Sénégal e nder Arabie Saoudite to kañum tigui ardi on délégation ɓe darima hen darde mabɓe faydunde no fewi ɓe mbaɗi kadi koɓe mbawno kala ha wirwirde nde rewi lawol hano hannirta ni ha joni koye on fannu keddoɗen Abdou Elenkine Diatta ko gonnoɗo koolaɗo kuɓal woni secrétaire général ngal locatal bitegal MFDC ngal Casamance on noon ko baranoɗo joni kene wona balle ko baranoɗo guila ñande 3 lewru novembre ko baranoɗo noon ɗeɗo balle kala ko ɗe balle
ñanden ko barnoɗo kanko noon hollirama tigi aladaji ko hollirama tigi ko alad jango tati lewru jolal woni novembre ko alad jango tati novembre ko ñande hen tigi o wirne noon e nder saare gonga wuro mabɓe witengo emlop noon e tawi e nder département mo Bignoma noon ɗum noon ko caggal kayde kanko noon e nder département mo Bignoma ko toon tigi o wirnete ɗum noon caggal kayde procureur de la république mo tribunal mo Ziguinchor nde rokki yamirore faade koreji makko nde ƴettata goskigi kay ɓe jaaha ɓe birnoyamo caggal kay aljuma hanki o docteur eɓe gayni wadde makko autopsie woni losgoji baɗeteɗi e mayɗo beele ne ande holno mayiri saabu kay kanko ko baranoɗo e nder wuuro makko ɗum noon e ko ñalawma janggo tigi o wirnete e nder wuuro makko to jeeyaɗo ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jehen ha to wuuro witengo Pire noon ne tawe e nder falde Tivaouane ñande jamma nogas jeegom ene wiyata nogas jeeɗiɗi yarkoma maynu ndu gendarme aɓe halfinaɓe nden kam e kisal falde Tivaouane e ko taari ɗum kala e gardugol commandant Abdoulaye Diallo ɓe pawi juuɗe mabɓe noon e pételaji kewɗi e kuure kewɗe taw ko pételaji e kuure militaire uji woni ko wiyete arme de guerre kewɗe no fewi ɓe nangi ɗum noon koye dow lawol taw ko lawol Pire lawol wuuro Pire noon e tawe tigui e nder département mo Tivaouane e wiide jayde witende l'observateur ɓe kolliri tigui ɗen kuure ɗin pételaji kala paano ko nder leydi Mauritanie noon ɓe kolliri ko fedde wotere taw ko fedde joguitiɓe taweteɓe e oɗo saaha nder leydi Mauritanie e wiide jayde lobs ko ɓen jeenoɗina pételaji nde ɓe nangi ɗin pételaji noon ɓe nangi hen chauffeur o ɓe yendude e militaire goto taw ko Sénégal najo e wondude e Mauritanie najo goto caggal noon nde ɓe nanguiɓe ko sanga 2h jaam e dow ngollo lawol bitengol route nationale numéro 1 nden ɓe nangama noon ko ɗon tigui militaire o ɓaɗi ɓossi kay ha heeɓi musil naati e soyde ha e oɗo saaha joni kanko militaire o ko donkuɗo yitede ɓe nanga noon koɓe goni e werla goto mo hinde Mercedes chauffeur o noon ko Sénégal najo wiye Makky Tall Ndiaye ene yaare duuɓi 32 on noon holli kanko chauffeur o holliri tigui wonde kanko kay ko chauffeur tan kono andano ko woni e nder ɗina koliji saabu kay sinno andino ko pételaji goni e koliji hen o nawata ɗum kono holliri tan kam o holliri gendarme ɓe wonde kanko ko lunoɗo o fano tigui ko ha Rosso Mauritanie ko ɗon koliji ɗi ponno taccirde fayato leydi Mauritanie to resto Sénégal ko ɗon tigui koliji ɗi fonno taccirde fayato resto leydi Mauritanie noon e oɗo saaha joni kanko biyeteɗum kanko noon militaire o taw ko biyeteɗo be inde makko ko be Sangara noon ko militaire Sénégal najo o golloto koye camp militaire biyeteɗo Lémonier tawateɗo e nder Dakar ko naɗɗo e soyde ko denkude yitede e oɗo saaha joni noon gendarme ɓe nana darino dole mumen ponno beele ne mbawa yitudemo saabu kay ɓe jogui namde kewɗe ɗeɓe poti namdade ɓe poti andude ko ardi foof eɓe jiiɗi andude holko eɓe jiiɗi andude pételaji ɗi holto ummi beele kay ɗina pételaji o wujji ɗum koye camp militaire mo Dakar to gollotoɗo beele tigui wolɓe o gollotto e walla beele kay ko joni ɗum fuɗɗi walla ko ɗum waɗanno ɓe holto pételaji ɗi payri kadi e holɓe o gollotto ɗum foof ko namde ɗeɓe jiiɗi namdademo ko ɗum saabi e oɗo saaha joni eɓene daari dole mabɓe no ponno beele ɓe mbawa yitudemo sen ummima to leydi Sénégal koto Nigéria paaɗen jeen ha to Lagos e nder wuuro Lagos noon ko police mo wuuro ngo ko yiiti toon fodde sappo e joyi neɗɗo ene kaɓɓa ha ɓici ene mbaɗa e nder mofta ene dumba e nder église goto e nder woɗo wuuro witengo Lagos kamɓe kala noon ko yaroɓe hakkude duuɓi 19 fayde duuɓi 50 kamɓe kala noon ene tawi mabɓe rewɓe e worɓe kala ko ñande alarba ɓennuɗo ɗo ko ñande hen police o yiiti église ɓe tawa o église o wiyete ko l'église de la bénédiction et de la bonté pasteur église woni julno o église o wiyete ko Sunday Joseph Ojo kanko e wondiɓe makko sappo waɗɓe ɓe wiyama teeb e oɗo saaha joni eɓe tawi e juuɗe laamu 15 habɓaɓe toon ɓe kala ko e dumba toon ko hakkude kay ko kamɓe fof ko jinna mabɓe gaddiɓe toon yoga e mabɓe ko wonduɓe e rafi hakkille yoga e mabɓe kadi ko wiyeteɓe wonduɓe e ko wiyete mauvais esprit ɗum noon tawa kadi kanko pasteur o holliren tigui wonde omo wawi safrudeɓe haaɓe mbiya wen hollirama noon yoga e mabɓe kamɓe dumbaɓe walla mabɓe noon mbaɗi toon ken wona duuɓi 5 kaɓɓa tawa haydara ala ko fuɗɗi semorde e mumen e ɗum ko ngolɗo noon woni lawol garownigol ko police mo Lagos ene naata e juuɗe e nokkuji juulirɗi taw ko diine isayankoɓe e ndiɗo mbaadi ɗiɗon loskoji ɓe kewi nadde e kala saaha noon ko nokkuji to alquranul karim jangate to almuɓe jangata saabu ko ɗin nokkuji ɓe kewi tawde sukaɓe tokose taw ko baydaji ene torle en walla ne piye hen piile muslim walla saaha ne mbaɗe gueɗe kamtorinde ne fewi ko ɗina ɓe kewi saabu ko ɓoyani ko hollirama tigui ko ɓoyani ko tan ɓe jaltinino kene wona 100
e jettata cukalel ɓe tawno ɗum e ndera école goto tawateɗo e ndera école goto ɓe paabinoɓe ɓen sukaɓe gila ñande nogas e nayyi lewru octobre maydu ndu ɓe jaltin paabinoma temedere e jettato sukaɓe tawa kadi ko ɓen ɓe paabino e ndera duɗala wiite wuuro wiitengo kawra noon ko hakkude leydi Nigéria seno mima to leydi Nigéria waɗɗani leydi Ghana commerçant ji kewɗi noon malla mbiyan boutique aji kewɗi e magasin uji kewɗi taw kodi hoɓɓe tawateɗi e nder ngoɗo wuro witengo Kumasi e nder leydi Ghana Kumasi noon ko wuro ɗiɗaɓo e to banggue mawnugol caggal kay lamorgo leydi ndin ko boutique aji kewɗi e magasin aji taw ko magasin aji hoɓɓe uddama taw kadi ɗo uddira ko alay saggel ko Ghana naɓe ɗon kañumen tigui ɓesgu Ghana naɓe ko kañumen gullitino to laamu ngu wonde kay e oɗo saaha joni hoɓɓe ne kewi e nder leydi men ha no fewi taw kadi ko hoɓɓe ɓe ko kañumen mbaɗata commerçant ji kañumen jogui dole kañumen mbaɗata commerçant ji kattiɓe yeyde e ɗum noon ko mette mabɓe no fewi hollirama noon yoga e ɗina boutique aji commerçant ji ɓurɗo e hewde to noon ko Nigéria naɓe ko ɓen kadi boutique aji mumen ɓuuri uddede ɗum noon e oɗo saaha joni ko gila ñande gila noon ɗum noon ko gila ñande alkamisa ɓennuɗo ko gila ndena ɗum fuɗɗi e nder nde ngoɗo wuro witengo Kumasi tawatengo e nder leydi Ghana koto république démocratique du Congo walla mbiyen RD Congo Kinshasa accident musɗo noon waɗi toon e to ñande aljuma hanki on ko camion mo transport taw kadi ko minere o jollu noon ko on yani to banggue noon to banggue worgo ɓajo funnague leydi ɗi hollirama noon e oɗo saaha bila provisoire mayɓe hen ɓe en jaara nogas e ɗiɗo neɗɗo ko wasi hen fitande mum yimɓe sappo kadi mbarmi hen e nder ɓen ne waɗi hen tampuɓe no fewi ɗum noon waɗi ko ñalawma aljuma hanki o e nder RDC Congo woni république démocratique du Congo. ko nene jetten baba jetten ni go hakkunde filoɓe filanteɓe ɓe mbiɗa jooɗi e leydi Belgique e wuro wiyetengo Hente Saint Peters capital leydi ndi noon wiyete ko Bruxelles capital Europe tamno diwduri noon mboɗo nanda ɗo gorko pullo joom bindi o mboɗo nanda ɗo gorko pullo joom hadiseje o mboɗo nanda gorko pullo joom Qur'ana o mboɗo nanda gorko pullo joom nahu gorko pullo joom baaɗi gorko pullo o ko beelel gawdi
Dia omo noddiri Ceerno Abou Diabo Abou Demba Samba Hamadi Samba Nalla ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon ñalawma hannde o kabruji men e ɗemgal Pulaar yo jaam Allah jogomi jogo on kettaki malaki jaam